min calmini dendagal jogorɓe yewoyde oɗo vidéo walla ndeɗo yewtere min mbi on yo jaam e kisal duumigal ummigal e Allah yo wone moon wona e ko taari on foof Oumar Doro ko mem salmitimama weltanimama kadi weltanima kadi Windere TV e arde hande yewtidde am e oɗo émission min mbiyetemi ko Mamoudou Sy walla mbiya Mamoudou Abdourahmane Samba Demba Djibal gorko mo haymo jeere jeejengo wori Ilman Samba lamorgo yillaɓe towi timte boy wona lombade e kaaji woni ɓetteɓe jeyami ko gonɗon wuuro jeyami min de caggal nde jiiɗen aduna ha puɗɗiɗen mawnude seeɗa nanaɗen ko Qur'ana en janggi Qur'ana seeɗa ha jofnuɗen deftere nde laabi ɗiɗi en jofnide jannguɗen sariya seeɗa caggal ɗum nde immiɗen ɗon naweɗen to moɗumen goto ne Ibrahima Thiamji mo ganduɗa janggi ko ceerno Alpha Ibrahima won to Kanel koye on tigui gonduɗen pour yidde jokkude jangde meɗen kono haɗani ɗon tan en janggat kadi eɗen ballamo yeyde ko commerce parcelle wonno eywa duuɓi ne jaaha enenne koye men kadi ha battuɗen kadi wadde jeeygu jirlaw ko wiyete becek ko en jaɓɓi no moƴƴi hen mbaɗi becek no moƴƴi eyyi ɗum kadi ene nanni enen kam ɗanninte en tan koko mbiyata ko mo ronki yummum e tanum kono ko nayi jardi lacceje ko yidete ko kay tigui rigui ko ɗo e leyɗele men ɗeɗo goni saabu mami hokke en yeruji hande sa yi sukaɓe hewɓe ɗanninoɓe walla ni ɓe jigna ɗum men ɗannino ha jibina toon nana immito toon ne garta ɗo e leyɗele meɗen wadde gueɗe mumen ko wayno élevage ko wayno ndema ko wayno immobilier e gueɗe baɗe noon hay moori hay ñooti foof e jomumen nana doga ne garta ka te ko jignaɓe mumen jaano yiiloyade ha daña toon ɓen ɗon sukaɓe dañanoɓe toon ko ɓen goni immade toon ne garta ɗo firti ko toon wona kono ko woni gonga tigui rigui ko ga eyyi ɗanniɓe yaaɓe toon ɓe kay ko ronkere tan mataw nawi ɗumen toon kono hande ɗanle toon ɗe ne muusi so tawi ko haalde gonga weeli Allah sinno ko sago somin gari min ɓoyata min dutto ayi somin gari tan ɓoyata min dutto nde tawno toon minen komin kawri mawɓe adana ɓe no mbiranno toon ne welini minen kam komin kawri ko waya noon par ce que hande ko ligguiɗa foof ko toon haɗata kala ko dañƴa koye loyer ma jobata assurance e gurdam ma pour mbawa addude ga hande kene ɓurta ene satti kadi jiida e gueɗe goɗɗe keddiɗe wonde toon tan guurano jiɗirɗani ne satti ha tengti noon sa ala e kayitaji sa ɗannima ala kayitaji muusi hande wonɓe toon duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeetati ko ɗum tagui ɗanle ɗe ne mbiya ne muusi e hande so tawi ko hande kalantumami hande hay dañnoɓe kayitaji men nana bona saabu aɗa yiiya guila 2024 feewi joni wonɓe ganduɗa ko joguinoɓe séjour aji carte mumen gasi donki heptude carte goɗɗe ha liggueyaji men boni hen ha galleji men keptama hen won hen hande hayno guurde ngala tugui 2024 feewi ɗo joni wonɓe ganduɗa ko 10 ans joguinoɓe jaaha jiiɗa wadde renouvelé kayitaji ma donka ko ɗum tagui noon so tawi ɗelle ɗe mbiyama ene muusi kadi toon kadi galleji ɗi jaajani no gani pour gara tan mbawa lakkitade no jiɗirɗa ni weeɓata ne muusi ɗum noon a wawata andu ɗum so wona Allah humpitma toon kono ɗanle ɗe tawi ko haalde gonga eɗe muusi ñagotoɗen Allah kam ko enen hande enen wonɓe toon ɓe foof nde Allah hokkata en ko dañƴen ga ha mbawen arde jottoɗen ko ɗum kam woni ko ñagotoɗen Allah kisal golle Sy haade mi haalandema holko woni kisal golle Sy mi haalante holko saabi kisal golle Sy woodi eywa kisal golle Sy saabi woodi ko caɗele ɗe dañeten e leyɗele saabu minen ko ɗo min mawni e Dakar komin juddu jeeren ko ɗo min mawni Allah ne waɗi eɗen jogui connaissance caggal nde ɗanniɗen jiiɗen woni musidɓe e kala saaha ɓe nellat jawɗele mabɓe ga soɓe newliti soit ɓe keeɓa jawɗele mabɓe ɗe ɓe keɓta walla ɓe codane boowe taw boowe ɗe ndewani lawol walla jawdi mabɓe ñaame ko caɗele tan heewi jibinande ɓe jomum noon so dañiɗen caɗele ara e meɗen wiya mbete ala mo ganduɗa bawɗo wallude en no dañirɗen kayitaji galle ɗin walla no mbawɗen heɓtirde kalis men par ce que jeynoɗe no yeyti goɗɗo gonen e darade e yidde wallude ɗum e on ɗo saaha noon mbiɗen pourquoi pas ɓayde eɗen daña saaha yimɓe foof aroɓe wiide yen balluɗumen on fannu eɗen jogui hen connaissance seeɗa enenne ko ɗum waɗi natɗen e jeygol boowe dañƴen sababu mo ganduɗa wonɗo dewɗen kam ha mbawɗen dañde ɗe jokkodirɗen eɗen jeeya boowe nde puɗɗiɗen nadde hen nde ɗon ko nden mbaɗɗen créé kisal golle Sy kisal golle Sy no ko konngol ngol ganduɗa ɓiɓɓe fulɓe ne kewi hutorade kisal ene ara e fannuji ɗiɗi waɗa saaha so tawi a wiyama kisal ko namdal wonata waɗa saaha kadi ko duwaw wonata
kisal ɗo wonata namdal ko so tawi neɗɗo ɗannima arti e wuro men kala jiiɗoma so yima namdal a ari a jaaƴima a arti aɗa hiisi ay ɗon ɗo namda ko namdete mbiyata arti aɗa hiisi so tawi kadi ko duwaw aɗa yiya debbo so wiiɗo walla ko neɗɗo goɗɗo mbawɗo wonde foof neɗɗo ara e ma wima a daɗi Allah dandima ɗum ɗo kadi ɗon kadi ko namdal nde namdal mbiyata aɗa hiisi kono sa ari aɗa salmina neɗɗo mbiyatama ko yo jaam e kisal wonema kono ha joni kisal golle wona on banggue yaari minen min jiiɗi andinde yimɓeɓe ko kala garɗo e amen jawdi mum ma his eyyi kala ko dañi e amen kadi ma his min ko ngala hen kulhuli eywa garanti mumin jogui minen kala ɗomin naata kala komin codata mamin bitta hamin laaɓe ɗo ko ɗo min codata ɗo ko ɗereji labɗi ceer gooti ala luural ala pooɗe duure a famide amin calmina hono grand frère men Djibsi gonɗo inspecteur impôt et domaine en calmina kadi hono ceerno men ceerno Aliou Guissé mo ganduɗa ɓeɗo kadi ko yimɓeɓe ganduɗa kala keɗen naata ko adinde eɗen naata hen kadi kamɓene ɓe balla en e daranade en daranden ɗeɗo gueɗe ɗe naataten mbiyete ko gueɗe labɗe ceer cirɗe ko enen en tant que en natani hen ha ganden jeewo en o ko kanko jeeyiɗo a faami jehen kala to wittete daren mbete ɗum ɗo oɗo ngal ɗo boowal waɗaka garanti banque ƴeewen kadi mbete ɗereji ɗi nde goori jeeyowo mbete ko kañum jeeyi nde puɗɗoɗen nadde hen so en naati hen nde kadi ko nden puɗɗeten hollude bandiraɓe kono haade men nadde hen kam ma en bittu ha laaɓe kadi eɗen mbasiyo yimɓeɓe kadi kala coodowo hayso wona so tawi koye men sodata walla banggueji goɗɗo haade mum sodde yo wittu ha laaɓe ko yiɗi nadde ko hunde lamde ceer minen min dilla e terrain ji amin jeeya terrain ngaji amin jeeya guese so tawi neɗɗo ne yiiɗi guesa amin ma yeeyde ɗum amin jeeya galleji mahaɗi ha paari ko ɓuuri hewde galleji mahaɗi ha paari ɗinen wona minen jeeyi ko neɗɗo tan mahata galle mum ha paara ne yiiɗi yeeyde waɗa e juuɗe amen min jeeyana ɗum ɗon noon waɗa so tawi kadi neɗɗo ne yiiɗi mahde amin mbawi mahande ɗum e kala ɗo jiiɗa mahde amin mbawi mahandema e ɗum ɗon kadi amin jogui kadi ballal kadi min ballirta hen yimɓeɓe e nder maadi ndi so tawi joni ko neɗɗo momin kooli momin pamodiri so ari min gandi o ala doole no fewi amin mbaɗa bukal seeɗa hamma sen ha jomum wawa yettinde maadi mum no hanniri ni ɗum ne waɗi fannuji tati woni nokkuji a hokkat feccere heddinde ñoɓa ɗum e nder lebbi jeegom amin jogui nokkuji aɗa wawi yebde ɗum e nder lebbi 15 amin jogui nokkuji noon jomum yoɓat kache tan eyyi minen terrain ngaji ɗi min ɓuuri jogade koye région de Thiès département de Thiès o toon min ɓuuri jogade terrain ngaji kono ko wona ɗum ko kadi so tawi jomum yiiɗi terrain ko diwan Mbour amin jogui so tawi koye nder Dakar kala ɗo jomum yiiɗi kadi amin mbawi dañande ɗum terrain ene woodi diwan Bambilor o amin jogui toon terrain ngaji eyyi to wiyete Ñagga Ñassen toon foof eɗen jogui toon terrain ngaji ko titre foncier ji eyyi wonde ganduɗa ko titre foncier wonde ɗo battinimi haalde ko titre foncier wonde ganduɗa ko notification bail wonde ganduɗa kadi ko délibération momin jeeyata foof noon ko double signature wonata ko signature maire et sous préfet wonata kadi tawat kadi jogui ni carte muɗum miɗo e cadastre eyyi komin puɗɗi liggade ko wonde min dañi caɗele kono caɗele kadi Allah waɗi hen ne woya kadi wayi no yiɗirani e wa caɗele ɗe ga terrain ngaji ɗimin connoɗi ha kay hamin keeɓi kayitaji mum min keeɓi notification min keeɓi nikat woni extrait de plan o caggal ɗum jinmi yiyoyde nokku o jami to nokkuji ti wodi no jiirumi nokku o no sifori jami noon impôt et domaine mo ganduɗa mo Thiès yidde wittude namdade holko saabi ɗiɗo nokkuji ɗi ganduɗa ko minen jeeyi min tawi ɗon ko ganduɗa min mbaɗani ɗon nde o daari ɗo wi kam min noon mi natti gére ɗo joni oɗo diwan mi natti jogade ɗum jogui ɗum ko Tivaouane jami toon tawmi ɗon bandiraɗo goto pullo laaɓɗo reedu mi salminima passage o wiyete ko Abdoul Aziz Sy ko neɗɗo moƴƴo kanko woni receveur o gaari mo ƴetti temps makko o wittanima o wi ahan an noon ɗiɗo kayitaji joguiɗa aɗa jogui kayitaji kono ala terrain ngaji joni par ce que somi wimo joni oɗo kayit oɗo terrain ko numéro naggam so daari numéro o tawata winda hen ko inde nde wona wonde kayitaji ɗi joni noon mbimomi joni holno mbaɗanmi o wi a kanko ala ko wawi haalde hen ko wawi tan ko wiidemi yomi andu mbiɗa jogui kayitaji kono mi ala terrain ngaji e on saaha noon ko nden gummanimi ɗum terrain ngaji eɗi joni mbaɗi goni 49 parcelles e on saaha noon ko nden min gummi est ce que haɗa ɓeydu ɗon est ce que ɗum mbiyeɗa fade wonde 49 parcelles nde mbiyeɗa mana aɗa jogui kayre kono ala terrain ji est ce que a warñani seeɗa
voilà yani feere boni eyyi non par ce que ko waɗi mbiyani feere mo boni mo liggodirtunomi o tottunoɗomi o on mboɗo andi hay somi heɓtani terrain mami heptu haalis eyyi saabu mboɗo andi minen taw wona wastanade Allah ala taw mo Allah waddimi mo kulmi mboɗo salmina noon Aliou Guissé no fewi no fewi no fewi to ko kaw mum jibisi on noon kadi machallah waddi kam yimɓe yonɓe kadi yimɓe waddimɓe fof kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa kadi machallah kadi moɗon ñagonom kadi cellal e judde balɗe moƴƴude battane ko neɗɗo moƴƴo kono noon on saaha mi huuli nde tawno tagui mi hulde ko min ko kala mo jeeymi terrain 49 parcelles ɗi foof ko hen joyi jeeymi woni e indam keddiɗi ɗi pop ko yimɓe jananiyankoɓe jeeyi te jananiyankoɓe ala hen mo jeeydami wuuro ala hen ganduɗomi ala hen kadi meɗɗo yiide terrain mum eyyi kono e mabɓe mo duttimi mbimi oɗo ɗeɗo caɗele mbaɗi foof jomum wiyata ko eyyi bon mbaɗen hen duwaw ma Allah ne mum kadi mbiɗa yettaɓe kamɓe ɓen ɗon foof mi wawa limtudeɓe wonɓe ganduɗa ha joni min meeɗa yindede koye téléphone tan kamɓe foof ɓe kefti terrain ngaji mabɓe wonɓe ganduɗa kadi tinani ɗum ni wonɓe ganduɗa oɗo histoire baɗɗo ɓe tinani ɗum eyyi mi tedde em haalandeɓe kono Allah newni mone mabɓe foof hefti nokku mum taw kadi ko heeɓi kayitaji mum laaɓɗi ceer ɗi ganduɗa hande so jomum yeehi mais impôt e domaine ko inde mum woni toon so yeehi to cadastre ko inde mum woni toon eyyi wonno kisal golle si haare mum ko kala ɓiɗɗo Sénégal najo ɗo wawi wonde foof heeɓa nokku hoore mum ɗum tagui min ngala ɓe walla ɓe heddoto noon wonɓe Allah ɓuuri waddude men woni ɗumin ɓuuri wawde ɗumin ɓuuri wonde ɗo ɗanniyankoɓe Allah ɓuuri waddude min woni Europe walla Amérique walla no Asie ko ɓeɗo ɓuuri wawde arde amen kono minen hay wonɓe ɗo e Sénégal ɗo kaldaten hande jomumen jeeyata ko liɗɗi e marché ji he liɗɗi lewru foof jomum itta 25 000 walla 20 000 walla 15 000 nanna e comptant men ene rendina pour wawde hebde terrain ɗum ko minen uddeteniɓe e ngal ɗo damal adi kadi tawreɓe ñotoɓe kadi ɓe ganduɗa kadi ɓen kadi ko hono noon kadi bersirta minen haare amen tan ko kala gonɗo e luwas immo e luwas daña hoɗorde mum par ce que des fois eɗen gandi luwas no e musde eyyi artude e namdal ma ngal kala ɓiɗɗo pullo jiɗɗo dañde ligguey walla no jiɗɗo dañde terrain walla mo ganduɗa ɓiɗɗo Sénégal najo jiɗɗo dañde terrain hoto yaw hoto wi min ko dañanmi ko pour mi daña terrain yawata ala saɗa daña ujunaji sappo par lewru itto hayso ko ujunere temedde joyyi mbaɗa banggue sene renda tan so ɓooyi heewat sa andi sa rendini a ñamat yeeyoɓe boweɓe aɗa mofta meɓe hoto yew tan ko mbawɗa rendide foof aɗa rendina ha mbawa dañde nokku ma kadi hoto wi ɗo ne woɗɗi walla ɗo ne woɗɗi sa dañani ɗo woɗɗi ɗo a dañata ɗo ɓattiɗo jomum yo wat feere tan daña nokku mo jeyani hoore mum hayso wiyama ɗo ko ladde yo won ladde ma dañan toon hoore ma nokku tan daña toon sutoro ma ɓuuri wonde nokku ñande fo aɗa yooɓa kadi ɗum hay goto anda ɗo aduna wiyatata eyyi kisal golle si so neɗɗo yiiɗi jokkodirde mum e ɗeɗo tongoje kalami ɗo kala ɗo mbawɗa wonde aduna he aɗa wawi jokkodirde mabɓe hen numéro goto ko numéro étranger kono mo waɗi WhatsApp ko numéro France mbatta ko 00 336 59 44 08 07 on waɗi WhatsApp sa noddima heɓmin wona ɗum ko kadi amin jogui numéro goɗɗo taw ko numéro Sénégal on ɗon aɗa wawi noddude hen appel direct keeɓa kadi on waɗi WhatsApp on ɗon mbatta ko 00 221 77 574 74 38 sa waɗi ɗum ma heɓ kisal golle si kadi so tawi kadi a heɓani sa woppi message ɓe gaarima ɓe jabte ko wona ɗum koko jinmi ɓeydude hen yooɓe gandu kisal golle si ko kalmi ɗo ko fof ko kisal golle si ne dille hen kono kisal golle si kadi en jogui ɗo wallata bandiraɓe eɗen gandi yimɓe hewɓe hande sodɓe terrain ngaji jogui caɗele taw ala wawɓe wallude hen surtout ma wonɓe caggal leydi ɓe a soodat terrain daña caɗele sa wanode joomum e laamu saabu vacance ma hewani ko lewru mbatta ɗo walla jonte ɗiɗi kisal golle si ene walla ɓen kala joguiɗo caɗele e kayitaji e walla e terrain muɗum walla aɗa jogui caɗele neɗɗo jogui haaliss ma taw koko fate terrain a holli min dalilu labɗo minen amin mbawi darade e walludema hen ko ɗum tan woni haramen ko mon foof yo dañ terrain taw ene heesi taw jawdi mum kadi tawa perdani e nokku
e ko weltanade on no feewi weltanade ma an oɗo Oumar Dore Coumine ko mbaɗɗa ko kadi hay ɗum wona hunde wemde kadi amin mbima kadi bonne continuation saabu an ko ɓamtata leñol ngol ko nawata leñol ngol yaas ko hen tan woni ko jahata kadi kala ɓi pullo mo jiiɗa ene dilla e hunde ma wat feere ha jettoɗa ɗum ha jiiya ɗum pour tan yidde hirjinde e ɓamtude ko woni e dow mum ko ɗum ɗo fof koye haare koye jinguere jeeya saabu sa arano yam hande mi kalmi ko ma woɗɓe ganduɗa mbawata ni andude kisal golle si ne woodi mais sababude hande nde ɗo yewtere nde mbaɗɗen ma wood anduɓe kisal golle si ne woodi sababude fittanoma amin mbima tan bon courage ko gonɗa e ɗum ko kadi yo Allah nawru ɗum yeeso min calmini bandiraɓe foof min ñaguimama wiya foy kisal golle si mon ko enen fof wonen ɗo kala joguiɗo hen kadi miijo ngo walliti min amin berti juuɗe amin mbiya ɗum bisimilla